jaaraama. Jaaraama. Naalaga. Jam tun. Eɗon e jam? Jam tun. Naalaga. Jam tun. Ɗon humpitaade? Jam tun. Ko Aali moynete. Ah. Mama, ko ɗo faalalan jombude. Ah, oɗo ne? Ah, Allah moƴƴinay en. Min ɗo ɗo weli lan moƴƴa. Sa yii mo annday, ko ɗo fodduɗaa ni. Ene, ene, amo joni ma o to. Mi lanndi ma ko, est-ce que a feetaani? Cippi, ko amo joni ma o to, ɓe mi woni lanndaade. Posez-moi, ko mi haalana ma fii mum. Julaare ka faƴƴi. Oh, ça va. Nalaga. L'école. C'est bien ça. Kono mi nene ma e jombe. Ah, papa woni. Papa woni. Ma joko fi on ko ma. Janngi ha mo. Puis elle est très belle français. Janngi no. Ah, bon. Ay no fotiri. Ah, wona ba few quoi. Mama, min la jolla, ngadda ko saabu waro seeɗa. E jooɗo e seeɗa, jooɗo yewte seeɗa. Ko mettite yewtidde e ma seeɗa ka. Mi yaari tuma yeeyi, papa. Non, kadi yeeyi, c'est pas normal. Alima, min mi monanaaki ma goy. Anndi ko honɗum mi moni, ko ka ƴettuɗaa hoore ma, naɓuɗaa ɗon, a siwaa hewtude ɗon. Ko ɗum ɗon tun wonɗaa la yurmude, a yurmay lan kadi ko woni. Fanni law, ɗaandi wona, si Allah jaɓi. En tout cas, il faut. Fanni lam fofa ka nder galle ɗaandi wona, nani ni ya. Ko doy watta, waɗa doy. Ay, o wattude ko kanko e baaba makko faamu. A faami? Waɗa doy, doy wattini. Oh yeah, yeah. Rafitia, Michael Rap. Ambiance africaine, showtime, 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 showtime. Ambiance ko kingdom. Ambiance, yare waɗen ambiance. Ƴettu ka posan wata bonnan paon. Ambiance, are fijen ambiance. Ƴettu ka jifan wata bonnan. Oh, allo, Modou Mar. On jaaraama de, nala toon. Voilà, on anndi wonɗo ka. Awa, ko fii ko mi holluno on ɗon kon fii Peera Jinkun ɗa. Haray mi faala yo waɗanan ɗon, ko men huutorta fii haa jooni kon seeɗa, wano soble. Ɗum ɗon men dakori, mi holliino neene makko, ton on men gaynino. Saliou kay ɓay tun mo wakkili, mi hokkay mo kun jiwndo si Allah jaɓi. Voilà, winde ɗon, pompiteer saaku tati. Eyi, soble saaku ɗiɗi. Eyi, bidon nebban e boisson, si tawi no ton haray kaase jeego tun, taw. Awa, awa. Vermicelle, sachet nayi nani. Eyi, macaroni paquet. Awa, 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 sabu de. Aray ko ɗum ɗum. Jooni après mi aroya yiide, inchallah. On jaaraama. Awa, awa, ɓe nanay si Allah jaɓi. Mi nani. On jaaraama. Saliou nene, yo mariage. On haalni lan ɗum, laabi jeluɗe yewtude fii ɗum nene. Minen yewtay fii ɗum. Ɗo yo feƴƴude, huunde si woni e hoore aade. Ɗo yo feƴƴude, haray annda fus ko kera, a ɗaanotaako. Ko faama ton, ñanden ko yewɗen ton, ko honɗum patron mum inni? Ko rina ɗum kadi. Koy haray no anndi miɗo yo feƴƴude, haray miɗo aani. Enen el ɓe lanndaaki en fus. Ay hankin, ko min jooɗinoo ɗon, ɓe nodduno ɗon yeeyooɓe ɓen fop. Ɓe waɗi commande ji ɗin fop, fii mariage on fop waɗaama, hay valise. Awa, ɓe waɗani en, ɓe holli lan valise on. Awa, awa. Enen ɓe lanndaaki en hay fus. Et puis, ko faama ton kadi, ɓe jonni lan avance. Awa. Fii suudu. Mi yiidi e démarcheur ɓe ɓen. Mi ƴetti suudu. En no gasa ɗo e mariage on yewtuɗo, en hottira. Allah ko lanɗo. Wallahi. Fawi ke Allah, hara yo aana. Wallahi. Alhaji en ko inni, ko ten aano fii fus. Frais ji ɗin fop ɓe waɗi. Ɗum ɗon ten aano fii ɗum. Ay, Allah feƴƴinani jam moƴƴere. Amiin ya Allah. Enen non nene, hadde on holliti bolonda on fof taw, siɓɓe men ɓe. Mi holliti fop, mi soodi bonbon, ɓay jooni ko ɗum wona e soodeede. Mi jonni o debbo gorejo am ɗa. Yo yaw o hollitana mi yimɓe ɓen fof. Ko siɓɓe men, ok. Ii, o holliti fof. Yimɓe men kadi ɓe woɗɗitiɓe, mi noddi ɓe fof téléphone. Ɓe fof mi holli. Min kadi ɗo ɓerɓe mi yiidata e mum ɓen ka saare ga, min kadi mi holliti ɓen ɗon. Awa, awa, awa. Awa, awa. Ko ɗum. Awa, haray. Jooni haray min mi yewta ka golle. Awa, awa. A waɗay doy nani? En yewtoya si mi arti kikiiɗe. A waɗay doy. Ene ko honto wonɗaa haa jooni? Mi laƴƴi yiite haa mi ronki. Awa, ar non ka mi tigi haa moɓɓe naati ka nder chambre. E an kadi. Awa, waɗu ko yaawi ka. Awa, lan fadi ma. Min no non. Miɗa arde mi laƴƴi yiite haa mi ronki. Awa, lan fadi ma, waɗu ko yaawi non. Awa, fadi ma. Honno wonɗaa ɗo? Branche le téléphone. Ah, ok. Sa gayni addanan ɗum ndiyam mi yara. Yaw seeɗa. Honto wonɗaa haa jooni hakkille ma Yalla? Hiɗen nela hiɗa arde mi ala. Ɓoyen ka nder suudu, mi ƴetti mo fof, mi waɗay mo ɗum haa jooni mi ala. Eyo. Voilà. C'est bon. Moƴƴi. Tam Diallo. Oui. Ça va? Ana jaago ngol ne? Ndiyan ɗan no ɓuuɓi. Mo an tigi na anndi ndiyan no ɓuuɓi ga. C'est comment? Ça va. Woy. Woy. Madame Diallo. Woy. Reedu an ɗum. Was. Was. Woy. Woy. Reedu an ɗum. Madame Diallo. Woy. Wow. Photo ji ma ɗo noon laba. Woy. Woy. Honɗum waɗi? Woy, naɓan ka labtane. Naɓan ka labtane, honɗum waɗi o? Woy, reedu an ɗum. Honɗum waɗi reedu mon ɗum? Woy. Woy. A nelan ko waɗi o, honɗum waɗi? Naɓan ka labtane, reedu an ɗum. Woy. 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 Ko honɗum woni e muusude on? Ko reedu ndun naɓe lan ka labtane. Min naɓa on ka labtane? Woy. Men naɓay on ka hôpital. On faami. Ndaare ɗo, ɗi kaydi ɗo, mi faala on signe ɗo, men naɓa on ka hôpital. Mi signa honɗum? Non, ko signe ɗo, tun men naɓa on ka hôpital, sauve wonki mon. Awa noddane lan hajja mo an. Joni, affaire noddugol hajja, ɗon signe ɗo. Madame Diallo. Noddu hajja, noddu hajja, oyi. Joni, no, ɓe signe ɗo taw. Signe ɗo taw, signe ɗo, men naɓa on ka hôpital. Signe ɗo ko kaydi ɗo on ɗo signude. Oyi. Signe ɗo men naɓa on ka hôpital. Oyi. Voilà, merci. Awa nodde hajja non. Oyi. C'est bien, merci. Awa noddane lan hajja. Ɗo ɗa jali, ɗa jali ɗo moƴƴa ɗon dari. Ah bon? Andi photo mariage. Mais o mariage, min tigi mi sikkuno réussirta ni quoi, wallahi. Fiyango? Non, c'est parce que fada ndaari préparatif ji ɗin fof fayda ko e nder yontere waɗa. Oy. Oy. Accite téléphone o, accite téléphone o. Habbo mi nodda hajja. Accite. Oy. Eh, tanti, yaare ni taw, yaare ni. Oy. Naɓay on hôpital, non? Noddane lan hajja. Ah, ko falnoɗen ko waɗi tanti. Yo nodden hajja. Hayde. Mi faala ara jooni ka suudu. Awa, awa, min e moodi an jooni miɗen yaade ɗon. Mi faala ara, kono si ɗa arde ara tuma ara ardaali e moodi ma nani. Ma wowlanan kon ɗum waɗi? Baabe ma no nawni no moƴƴa non. Faala ara. No woodi ko faala ma yewtude nani. A waɗi non ko yaawi. Non, non, mi alaa wullude. Awa, problème alaa, lan fadi ma nani. Awa, jooni lan yaade ɗon. Tanti, jooni ɓay o noddi hajja. Min mi wayin to quoi. Jooni si o ari hatta no waawi lan noddude. Jooni mi accira o kaydir ni, so hajja ari, explique non mo ko ɗum ɗo baabe makko windi acci. Han? Awa, problème. Awa, jooni ara e wii. Awa. Jooni yaade kisa, haɓo mi nan. Bébé, tu min tun mi yaha. O jemma ɗo an tun yaha, han kan tuma tun. Jooni mi nodde taxi. Wo an tun yaha yaw. Jooni mi nodde taximan jooni ley ga o naɓa lan. Ok, jooni noddu Abdul ka ley étage ɗon. Ok. Voilà, o naɓa ma. Awa, jooni. Awa. Mama, ko ɗum waɗi, papa? Mama, ko ɗum waɗi, baabi an? Mama, ko ɗum waɗi? Papa. Eh, mama. Baabi an maayi, mama, papa maayi. Mama. Kodrone Allah. Fangu non, fangu, fangu, fangu. Papa maayi. Ngiraɓe ma ɓe yallude maɓɓe non. Fangu, fangu, fangu. Ɗo wullude. Ha? Ko ɗo ɗo wullude? Ha? Cousin, baabi an maayi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Baabi an maayi. Ere Eh, min wayrano ɓe nawde. Han? Babin an maayi. Ko ɗon sabu maɓɓe? Fanku. Fanku, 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 fanku. Ko yarlagol, nani? Ko yarlagol. Ko yarlagol, fanku, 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 fanku. Fanku, ko yarlagol, nani? Ko yarlagol. Jarama. Bono. Tanta. Wone ɗo. No, acce mi wona e ɗo. Wone ga, wone ga. O tanti, jooɗe ɗo. Kono Aliou. Aliou. Kono Aliou. Wa, ça va. Kono e golleji ɗi ga. Nawde seeɗa. Bro, min ɗo, min mi yewtino ɗo, bi leer mo jonnuɗo ɗo lan on quoi. Neeɓi ko mi ari. Tanti. Joni wona haala o ala quoi. Parce que waddi en ko waɗe ɗum quoi. O wallu en hetten saabi magasin o. En ɗo tigi tigi ko fii caabi magasin o. Voilà. E kaydiiji ɗi. Aha. E caabi magasin wonɗo manti Centenaire. Voilà. E otoje ɗen quoi, saabi otoje. Parce que fof ko maɓɓe, ko junngo makko accuno. Joni ko ɗum nani. Ella ala, Hajjay. Patron, kala ko mawɓe ɓen accirno lan kon tan ko ɓe wuurno. Haa hewti hannde. Mi ƴetti kaydiiji ɗen fof e saabiije ɗen. Mi addi, mi jonni Alimu. E kadi ko mi wattata ɗon, ko mi torotoo, ko berko wonduɗen ɗon. Ko yo mi yaafano lan kala ko mi waɗi on. Ɓay Allah waɗi mawɓe ɓen hari ɓe yiɗi lan, ɓe halfini lan jawdi maɓɓe ndin fof. Hannde ɓe feƴƴini, mi ƴetti fof kadi mi watti e sookeeje mon, onon ɓeynguure mawɓe ɓen. Non, c'est bon. Jooni ɗa waawi yaade. Faami, ɗa waawi yaade. Faami jooni. Ɗo problème. Ɗa waawi yaade quoi, jooni ça va quoi. Ça va aller. Ok. Ella ala, on jaaraama buy. A jaaraama. Jaaraama, Allah jaaraama. Ɗa waawi yaade tun quoi, merci. Ok. Alim. Na patron. A faami? Ɗum saabiije ɗen, document ji e kaydi e ɗuma fof woni fii magasin o. A faami? Si kiikiiɗe woni, soka magasin o, naɓana men affaire o ka suudu, a nani? Ah, patron, ah. Ok, ara na waddi ma. Jooni de ka won ɗo. Fof no watta junngo ma. Awa, ɗen si Allah jaɓi, en heesindirta si Allah jaɓi. Awa, ko ɗum mbiɗa. En tout cas, il faut respecter le travail, a faami? Awa, patron. Ok, merci beaucoup. Jooni mi waytike nani. Ok, ka suudu kiikiiɗe nani. Voilà, ok. Kay nani. Voilà. Yawtoya si Allah jaɓi. Non, hannde ko Alim woni patron jo on nder ɗo quoi. No seeduno e kun garan faamin kini koy ko hannde ko ɗum nanga waajagol woti escroc-yaagal quoi. Non, hannde la weeti ko awa hannde noon mi ay ndaare la mi koye jiwoy. Si Allahu akbar. Koye jiwoy min e makko e. Non, lanni c'est fini. Ɓay ɗum woni patron ɗo. Je verra. Ɗum ni tiyo ndaara, no ɓooyi waraani. Allo. Mais a ittata men ɗo, gila mi ari miɗo jooɗi miɗo yabbi ma. Ah, ok, tinno. O, mo arde quoi, mo ka laawol. Ko ɓooyi ni boy. Ouais, mo aray jooni. Ah, fappa. So ari ko yewtuɗen kon quoi. Parce que ɗa anndi ko no warruɗen non. Expliquer mo, faaminen mo ko Saliou waɗi haa mawɗo on maayi. Parce que kanko empoisonné, a faami. Jooni yo ar, ko yewtuɗen kon, faaminen mo ɗum quoi. A waɗi e fodde ma wara ka. Voilà. Jooni abboɗen mo, o yewtay jooni. Ah. Oui, Aliou, naatu meɗen ga. Ɓe mi neeɓi ne? Ah, neeɓi seeɗa. Ah non, ko embouteillage on waɗi quoi. Ouais. Wallahi. Ouais. Ouais. Wallahi, nala. Jooɗo ɗo. Acca hakke de ko embouteillage on nambuɗo ala laawol ngol. Ouais, Aliou. Ouais. Wallahi. Ça va, nani? A annditi ɓe ɗo? Ah, mi annditi ɓe. Ah, ɓe ngala jenni? Voilà, ɓe ngala jenni, nene Adja. Ah, mi anndi ɓe, nene Adja. Ok, ko min noddirma, min faalaya